Salam alaikum bandirabe hettiyankobe yebi yankobe yaw pindi tv bismillah mon rubindu jaydeli modon weltare min dañi huccide modon kadi odo subaka alarba ko widon tan yo allah waden en jam e kisal goto fo salminama inde kono on manama jettode seren be men djidita kay lawol gotol acalminama juurama bertama juude amin nyago duwa adum non ko bani mon debbo aissata ndayne wonne banum gorko sehir mum amadou musa bismillah bani ba debbo pullo mi salmiti bamo no feewi mi salmini may subaka he nyagan mama allah mojere anka din non ara wawi lelat dan dada karani ko tagi dum voto resultat di njalti njalti arande afrique resultat yawani yaltude ko hanki di njalti hanki jamma jengut kolliri wonde dal hanki di wiimi wara toñabe be non buri hewde min kay mi wiinama ko ben burata hewde am alhamdulillah gagnim awada ma felicite dum don tagatama woppide mi mi jodo ala ci hanki arande mino ko neddo democratique da mi hankiri mi acci ni moji bede ni fatma atayata nona ko nona salminama anyaganam Allah mojere en calmini dendangal yebiyankobe men wonbe der kame tagal leedi senegal yettude Allah kede julde nabi muhammadin ya rasulullah sallallahu alaihi wasallam dokoden finde odo subak handi ngam wawde huccidde bandirabe dum don non ko weltare e weltare no ngowden wiide kala subak huccidde mabbe so wiide be assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh wa alaikum assalam wa rahmatullah ko buri tentude hande ene jiya ko buri tentude e robindo jaynde je odo subak hande ay satene wayno ko seppo wulngo jaw soynaango tigi walla yango hang ki e nder yoga e gure mawde ɗo e nder leydi men Sénégal kono kadi e dartinogol ko yewti koye guddirgol jangde ponnogol fuɗɗade hanki ɗum noon tigui woni ko jande ɗi pini dawri o subaka l'observateur uddita dama jayande groupe futur média wiide ko manifestation ko noone kadi ko duppugol ponoje hani e kuccam mabbe e ɓe ganduɗaɓe ko dadiɓeɓe soynaka yoga e guure mawɗe ɗo e nder leydi men Sénégal ɓen ɗon noon filñitiɓe ina wayno de goyti koko yewti ko e état d'urgence kam e couvre feu so en defti konngol mabɓe mbiɗe komin tampi min keyɗi ko noonne kadi min natti wawde muñje e ndeɗo darde junde toon to Touba Mbacke noon jayande wi ko won nokkuji ɗi ganduɗaɗi ko Sénélé kañum tigui heela wondude kadi e poste finance goto kañum ha joni e heela ha boni kam e ambulance goto tawi noon kadi ko duppa kañum e hoore muɗum jayande wi noon saabi noon ha météo mo ganduɗa o ko Khalif général de Mouride souten ko nguri e nder jamma jenguɗo so wiide wonde yooɓe kot e nder galleji mabɓe ɓe gacca gonɗon seppo to tiwa won e gon seppo ha joni ko commandant gendarmerie goto kañumne kadi heeɓi barmude hen yimɓe nogas keeɓi tigui dartanede e on saa goɗɗum ko tawate hen ko o rafi coronavirus jayande wi noon ina wayno ko rafi wodde wasni yoga e hewɓe mbatti ɗumen ha joni yellotoɓe so en tugnima noon e konngoɗi oɗo mo indi muɗum sowa hono BF tawi noon ko chauffeur camion so wiide makko de o saaha hande hakke makko wasde golle saabima de ko joom suudu makko kañum de yoɓata hono liggotoɗo makko o tigui ko wawi dañde kala goɗɗo noon liggoto ko toon to King Fat Place wiide makko de hen saahaji ni omo tan yiiɗa yaltude gam yeeloyade sababude basal oɗo rafi coronavirus jayde las quotidien wi koko ɓatti lebbi tati tawi noon ko ha joni jonde jomumen haydara ala ko mbaɗi gollaki saabi noon ɓeɓe ganduɗa ɓe ko donnoɓe autoji leydi men Sénégal kollitide filñitere munen e ñalawma hanki o kono kadi ma jokku e ñalawma hande o to Touba Ndiassane Tambacounda ɓe jalti tigui ɓe duppi hono ponoje e beddaji ɗi saabi noon kayi ha harello mbi hakkude mabɓe e dadiɓe leydi men Sénégal ko vox populi wi nden ɗon jeyde nde wayno ko hen tigui artinde wi ko hakkude filñitere sukaɓe ko noonne kadi e mette donnoɓe autoji hani e gojaji ɓe ganduɗa ɓe ko jangguinoɓe leydi men Sénégal saabi noon jayande wi o saaha hande de ko mette tigui kurti dindi dendangal leydi Sénégal kono ɗum ko noon ɓe mbi tan ko sukaɓe de filñitiɓe kañumen de mbi natti wawde muñje oɗo couvre feu kam état d'urgence dognoɓe otoɓe ɓe kañumen ne mbi ko joɗima ko juuti dognani tene kadi ko caɗele ɓoole wonniɓe hen ɓen janggoɓe noon kañumen walla ɓen jangguinoɓe kañumenne kadi oɗo saaha hande ko biyoje bonde teska ummorade e ɓesguji ɗi caggal kayi nde ɓe kooti e jangguirɗe ɗe konngudi noon mo ganduɗa ko serigne Moustapha Mbacke Khalif général de Mouride holliti wondi metti muɗum hanki nden nani wonde Touba ko haare hakkunde policeɓe e ɓesgu leydi ndi saabi noon e ɓesgu wuuro ngo saabi noon hawo yalti o holliti suudi konngudi wonde yoɓen kay kod e galleji ɗi ko nden tigui ina wayno ɗum saburi no fewi e wiide jayde vox populi jayde quotidien le quotidien nden ɗon ari ko e jangde oɗo saaha hande hay goto anda hol kayde jangde leydi Sénégal labɓamtata saabi noon jayde wi ko tableau noir no jiiɗi ɗon ni e ngol ɗon bindol manam de ko tableau ɓalejo
tigi dum don non so wiide wonde lamu ngu ha handi addani tigi hol kayde podden bamtude jangde leedi men Senegal sabi non be ganda ko hujji kinantobe janginobbe ngaddi tigi hono miiju munen hol kayde be potiri bamtirde den don jangde so tayi be jewtudi e lamu ngu dum don non ko jiddon ni hono photo am ganda ko Mamadou Talla tay non ko photo montage ina wada tan ko yuti koy on don tableau noir ngam hollerde kanko jagoddo tambido gede jangde leedi Senegal o sa hande di o monay jopordi yona wonande kay ha joni wibe kanko tekirondi ko yuti ko e kirjingol jangde leedi ndi o sa ko jangde liberation ati den don koy jangde tigi heddi kono de hokki kongol ko bitodo Abdoulaye Diour mo ganduda ko goto e janginobe tonto lycée mo Diawara tawete ko e diwan mo Tambacounda so wiide makko de edi kongudi wonde be no dirte odo saha gende be koti ton ko corona en manam tan yimbe no dirtebe coronavirus so wiide makko non ndebe gummi do e Dakar en wayno de be kibi bioji musde umrade be sunguji din ton kono kadi wiide makko ndebe gummoto do e Dakar mone mabbe kala habbi masque kono tan de ko désordre manam de ko jibor modo be teski e der din don bisuji kono kadi ndebe jettinde ha do be mbadaka teste manam de be jewaka tawi so be chomi odo mbroso coronavirus ko kongudi bitodo Abdoulaye Diour goto e janginobe tonto lycée Diawara ngayde enquête loski den don ari tigi ko e gongaajo mo ganda ko coordinateur gomu Yanamar wite ko Aliou Sané kanko tigi suuti kongudi o arti e kongudi de o haaldi e horejo Macky Sall kono kadi e wite makko o sa handi ko buni kala namto tan ko holto ri ko maro umri ko e lamu ngu ngam fewde e besnguji leydi Senegal so wite makko non odo sa hande di ko memete ina mimmitete ko manam tan ndudo sawru gumdu wondu e wadere tay ko lamu ngu woni waddi e faytandi ko e addude cadele wonande bangi cielal balli besngu leydi Senegal kono dum ko non holiti wondi hay goto de yida kono kadi nyaagaaki on année blanche woni hitande soyde kono tamde ale sago yimbe mbaawa tigi yaadude e gonka coronavirus ko ngudi Aliou Sané gardido saha gumu Yanamar jayende stat utesadama ne wayno den non jayende wi ko ren tonto Ligue des Champions européens dum non yidde wi tan ko Edouard Mendy no jayende wiri o hebi kay ngabirgal ngam tigi o waawa mawnude no feewi o waawa tigi hollirde mbaawka makko e der dundi Europe dum don non koy tolno hande duubi tati on do club mo leedi France de ina tan beedi yaha ngaylade e tonto dunde Europe tagal Europa League o do sa hande be ngaylima e hono Ligue des Champions goddum ko tawata hen ko championnat mo leedi Angleterre e gartal mudum wala mbiyen e bamtugol tigi onon championnat Jurgen Klopp non keblino equipe Liverpool holti wonda de do tobe nogas jeedidi debe kolle debe keddora e saison ina wayno de ala ko woni hammu mabbe tan sona ittude de kanje kala kono dum ko non ina tawe hen sportif africain burdo wawde jobede e der hitande on don de feñi ko Mohamed Salah e der hitande o mo jagga ko tolni e nogas piccal jeedidi milliard Aissata mi refta hen nogas piccal jeedidi milliard e copreje CFA dum don ko kala hitande war fere jeewa goto isuka bi mbaawa tigi wadde de football yawde sodande be baltar kono dum jan awdu wadde en garata bangal gongal wala bien e bori wonde udditen fayitan e ko ganda ko kanyum woni ha joni Amadou coronavirus ko ken keddoto den dum non Amadou tonto diwan mo Touba haali dum joni diwanuji kewdi jurbel tiwa woni ko way non hanki jewtinama podundire dande ton yete be badi seppo abe mbadda e be ganda kambe goni dadi be ha sabi Amadou ko burimi hen min wadde marke woni ambulance mo ganda duppama te Amadou dan indi dowrindi ko wayno ambulance abe chattira dum hande abe poti wadde responsable no ganduda ko be tikki tikki fo ko wayni kam be mbada dum épargne kam surtout arande Aissat won ko yimbe pamani so tawi hande a wadi seppo manama holli metema a heli galle Senelec wala heli galle poste finance wala heli ambulance mo ganda ko dum service état te état woni holon état woni min woni an woni goddo woni on bonnudo woni on aussi bonnanado waddi koy do koy meden artata mbirsiki won ko fonno wadede ne wi ne wodi ko wite manifestation pacifique woni seppo yam yam ganda go ala bonnudi ala haydara kon ko hollirde metti mudum kadi e saha gonado gonden koy saha couvre feu ene wodi mayen gar hen sabo en gandi
duty Senegal andan holko woni couvre-feu andan holko woni état d'urgence ha tinkti e génération hande o dum don non so duty hande ko battel lebbi tati eden gandi ko beyda kadi ha do e ha e chapande tati mala nogase jenay lewru juin dudo darido donc non firti ko en heddi waddi jonde de duty tampama yaltanobe jamma gollannobe e fof hande nan juudi jom min keedi tampi kono ne kadi ganda o ganda o musiba en jogi no halirte en jogi no wotirte tayi wona hononi dum don non ko hunde gandande en jonta dum to bangodo seppo e de bonande kono kadi ale sago laamu ngone wayno yurnto sabu so wona dum ma jibin cadele hande so tawi gure mawde ko wayno ha joni tiwa won ko wayno ties ko wayno tuba ko wayno jurbel tamba ko nda gummima e dido fitinaaji jango jam so tawi gure godde mawde ene wayno puddima abade hen sa renaki leddi hawrat parce que yimbe fo hande ko musiko tuba ko musiko tiwa won ko musiko tamba ko nda ko dum musiden nangal gure kiddide ko dum tampinibe donc so munyangal natti tan kalko heewru fat dum woni ko pullo ko fulbe mbiarte so rufini kadi aussi jibnar ko cadele non tigi amadou sabu adandi hande jonde de musi sabo dum musiri do woni hande koko usi ko hewi e bangal ngartam sabo hewbe hande baba ligade sabo so wiyama ko yeyteno ko ummotono Dakar ne yeyoye hande atamba wawa wadede ko ummotono kedugu ina nata Dakar wawa wonde dum don bonaton ay ko wayno dewrindi hande yete ko wayno mangoje ponnode nadde ko wayno nyamdi li ganda ni fonno ummade dewrindi ara ko wayno Casamance hande nanaton bona e ko ganda yete ina fonno nadega est ce hande so couvre-feu wadama wala état d'urgence hande ne wawno nawarde ko wayno nyamdeeli wala jeeguli dum don amadu ko namdal sabu ko ganda ko yimbe kutortono hande e ganda ina addantuno woni hen ngartam hande beedon fu liggaaki te dum don amadu ina musse jam galle ne musse adan ko kaayen do ko sandari joni be ganda ko dognobe otoji won to kedi to bangi faggudu leedi ndi be ganduda hen ko ha joni janginobe won to kedi to bangi e gede leedi ndi ko non kadi e yimbe wobbe ganda do hande hono kanyum min fof ina jogi cadele ko wayno sukaabe fof ko avenir jango manam ko dum jango leedi be do kala hande so tay kanyum min kibe cadele leedi ndi fay ko diccade te leedi so diccima so yaari kopi e yaadu mudum yawata ko ari fo wirta dum ben te so tay yaddadama ko juuti sa renaki tan paada ko e jodade mala lelate dum non mojjani donc non ale sago laamu ngu yurto hen no feewi be jeewo hol peeje e hol pellite e hol kaldigal pourquoi pas parce que en gandi hande sa ndari etat o ko nanante ko heewani wadde yobe jeew ruttade hono no wano hanki hiccanki ruttade e jogibe ko yuti ko e konguri to bangi dine to bangi aada ben don kalda e besnguji ngartir hakillaaji munen mbaawa deñude hakillaaji di ha odo dernier couvre-feu wala odo dernier état d'urgence en tout cas hono no kulal ngal wiri ha yetto woni ñana noga sa jene lewru juin ma ci pantati yimbaawa yeltude hen kono tawi wana fitina baado hono ni non ti amadou fodbe jeewteede ne kambe ne bangal mumen woni bebe ganda goni janginobe nawabe e hande e der région ji kambe ne abena ngurotun cedele sabu so yihi ha be noddire ko kambe goni corona en dum woni dum firti hande ko kambe gaddi ton rafio wala rafio nane mabbe dum don hande laamu ne foti ummanade be jeewanabe hen holi hen darnde ganda abe dañanabe dum ko dum gidi musde haysata ko dum gidi musde haysen tayi wona ko jandi di ngarten ko en kebi ekoji to bangi men no yoga yimbe koliti yoga gure ko ben ngarti ton ko hande o haysa yi enseignant ya hayso salmini man hen saaji haysen ko to bangi salminango dande jomen jabata salmita so jomu wiina nata galli usi wi e wotanat wala so wiini wada hunde wi e wota mem sababu ni jogede kul huli to bangi berde mabbe be mbiyata ben don di ko wambube o do virus sababu ko dum be gummi ko do e Dakar be gummi ko ton to Thiès be gummi ko ton to ko ton ko ton donc non wana hunde yonde kadi neddo yo jaggir tan ko neddo yo jaggir kadi usi ene wayne ko neddo bandum woni do so tawi ad wi wa tuuma neddo wonde ne soomi rafi coronavirus ad dogudum wala wi dum ha wata nantudi vraiment wana ni Senegal andira neddo deddo dogirtaake sababu ni rafi somo wondi hen ala ko hayl non ala baaka on wondi hen ma wondani hen sa huccire joomar haran dum ha kan nantidum ko wayni ha nanta vraiment Senegal nana waylo et puis no waylirto ni usi wadani min arranger ene fof manam mojjani e men mojjani societe o mojjani gonkaka mojjani kadi usi e jango leedi ndi dum don non il faut watte hakkille kono dum ko ma jafada kam seeda goddum ko kebden hay tawi ala journal di ko won yimbe meden wonbe e bangi dande mayo Senegal woni kerol hakkunde leedi Senegal leedi Mauritanie soit ko wonbe oto bangi e leedi Mauritanie wala ko wonbe oga bangi leedi Senegal ene nguri cadele Aissat ene nguri cadele mawdi e ben do be tacciata be nawrta kadi usi to be gonno to ben jodi to gorel kalko be jignoto bangi nyamdi ene wayno gasi kalko be jignoto bangi ngura gasi ko tampere mawdi
hande be nguri nguleki e caleele e tampere hodde ladde wala hodde yogay gure tawi a hotani leedima e pi saha gonado mujji ko goddo fof ne wayno arto yetto bandira modum yidbe yetade be jetto yidbe yare golle munen be jaha golle munen ko dum woni ko kebden bandirabe en goytuno en kala saha donc enen en dewnen do pour nano be mbaa wonandi mbaa ko usu jettudo hen pelliti labde non tigi amudo adandi amudo mauritanie ko ciagal leedi mali ko ciagal leedi so jeewam hakkunde mum senegal wana ko wayno maroc wala france wala états-unis tan woni ciagal leedi sabo so be don hande gartirama wonno be maroc hande ballitama ha garti hande wonbe mauritanie be ganda nana gambi be nana guiné nana ñodi ton mbawa artude amudo ko dum addata hande neddo ine jeewa lawol dañe fof pour wawde natude leedi mudum tawa andaka rafinane mum wala alay mudum dum don ne ko lamu tan wawi wallide hen be ganda abeni ciagal leedi be ballite be garta wonbe do yidbe yeltude kota galleji mum en amudu ballite kota galleji mum en surtout aissala andi ko hunde ganduda de no biden ni lamu nan yubbina laari di wojo ngummo france ni ngummo belgique ni ngummo italy ko way non donc non wonbe do 0.50 be ben kay buru webbe wallude e tacce mbade condition ngadi be mbattedi jomen mbade test wala mbade en quarantaine e nyalomaji biadi so tawi ciomani rafio ngacce jetto be sunguji mum en ngacce jetto bandira mum en ko dum buru wonde lawol non tigi amadou ha neena wawa artude mi yewni mi yewni wono fewi seydi bass adum wonno ko min gaddano moni e bangal robindu jaydeli modon ko widon tan yo allah wadanen jami kisal hokkude won adi gongol bani monte ko aissata ndjay banum gorko amadou musa an hedanno en bangal camera wo ko matisimal gongol sallahu alaihi wasallam do jabi.